ene fati apano mali gorejo ma wado wa mudera nchini unagani ramkullah ene fati ngatenyin mo jaran kullah Minde? Io? Adiro njaur de jonda me la tenyin mo tigi tenyin La tenyin di gore jamu dulu. mutare markale mo Dai dare con dunia kan. on naju Io. andi on ni on non ko reedi na teo pure ni yortema E para bulbini bundira. E io ya kore di jamu nanti ang kore. ay lani ni si ni reedi ni ande on gorejo ma on ko reedi usudi ma ko man ne on ko reedi Andi ko don jandulo hara ko jude ko pati ma don jandulo la min ne ko bay ko pati ma ne bon. Anga yudo e ko no woni jude ko nan. E la kan. Na kala ko program. ni anyama ko ha mi to nyamo dum don ko ni on ko reedi on Amin mikta. Mikta fay dum do hala bana lam pas ama ko lagi di. ahola ko mi harto ka da ay se ko na pro de parce langan di ko mi harto ko ka haji me haji dan ta on wonde ko do Ay ni kore di na ko bare mo wonde ko do. Sian se ma ko do. di bay ko juni no way wonde juni ko tay jen bebe famu ko puta do On fianza de, on fianza. Kambe fianza ba. Kambe yawra ta kambe jolde. Kala ko yata are fianza ba. awa fiance ma ko dai ni fiance ma ko dai ni fiance ma ko reedi ni Kuna mayan. ni on no reedi ni ina mi hata ko kala Jara ni rama tilai mai de trawan. na ni ko juni wono ka woni juni na ta Isa fai. ina ngo ni mi o tay ni na Yo, yo. en kiki Stefani do hore dai o ko woli kon ko gonga ni ram. Ka wonda nyentorade ɗo wa bare seseri ka wonda nyentorade ɗo wa bobati keccu ramatullahi min femma ko min woni goɗejo ma har ka hoore a jogga ɓay ko a donto har ka hoore a joggago la ilaha an ñande mayata o ko a waɗata saabu min mi haajaki ay tusugol ñande mi mayata o ñande mbayata ko ɗo wonta sabagede gonto walɗa rawandu gonto wal ko weɗa ciiɓade subhanallah onon son toñande mi sendima e ɓe worɓe astagfirullah mo naniɗan inna astahfirullah ya innayi a windi hadis goto taho ɗum hiɗa wawi suga mum ala si a inni astahfirullah a sikka a windi hadis baba ina astagfirullah laabi sappo ɓa oɗo on toñila laabi pos On to on toñila ɗo ko laabi pos non ɗo ka ñande waŋiɗa toña ñande woyiɗa toña min noon min a naadata lan e mbawaka e tel sago a naadata lan e mbawaka goto walla e koko kore jam min mi anda ñanko fiɗum ɗo woni ɗon haalde sonkugol ɗo koko kore jam on mi waali noon sooɓe noon noon la ilaha ɗon si o reeday kore jam on mi waali heddi ko juune reedina juwa maadi mone baɗila non ko ɗuma tum exemple tum landi o so tawi juwono reedina juwade ila wawde ɗa wawde a heɓi sens mbiɗo inna kaka kuncuka luwon kun ñentoto kungar ɗo mbiɗo inna ko towa min kadi andaka suudu maɓɓe de ton a naɓayla ngan ko gorejo ba yiya mo yehi ko ɗuma ka ɗuma on aw ko ɗon mi waru naɓala e ɗumanni tawi noon honno wonko ɗumanni ɗon noon mi humpa wonko ɗumanni ɗon ɗuma on nene makko tawi no ɗumanni noon yeroɗa nder toon miɗo ara maɓe soobeno tawi no moodi yaye makko e miñam ɓen ɗon ɓe ukkodiri yiɗa ɓe fiire inni nene makko noon neli honno ke ɓeyanelimo toon ko toon mi ñam ko honno hakkude allah mi yoyi inna abbe no ngango arta soobeno mo yehi mi toon wattaɗe señeɗo en jooɗoto en golla min wuɗɗi e nanngu junngo an gon fi allah huɗɗi